إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه صلوات الله وسلامه عليه. تقل يتدعى الله جلد نلاد أمور محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن جتي جومرا سبحانه وتعالى كاد جتور إن جولي عن نبي جوموكو محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كو تود إن تامي سيرنا بميرن بي درسوجي دي بنغونو ودي دودي أدسي منكو دي سيد دي تاونو ko ɓe manka jot seeɗa kadi won hen goni koye ɗangal hono no kiɓirɗen kabaruji ɗi. Inchallah eɗen gara tan eɗen mbaɗa hen participation seeɗa beela ina wawa yama jo wooda ko nafti inchallahu taala. Hande noon inchallahu taala etotoɗen haalde ɗo koko wiyete ko al islam wal iman wal ihsan, fawade e hadis mo celluɗo mo ganduɗa ƴettama seyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kanko seyidina Umar ibn al-Khattab o wi e wonde baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi waɗino saaha goto min jooɗi ɗo nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ha ƴellite amen gorko goto mo ganduɗa ambo satti danawol, manam ambo ɓorni daneji, ambo ɓorni daneji comti daneji taltal, mo ganduɗa e wonde kanko gorko o ambo ɓalwi e suhundu, manam shada shadid sawadi shaar, suhnu makko ndu ko ɓaleeru kurum firti ko sada wiyen paamiɗo ko sagata o suwa naywude kadi o tun wani ambo wonde comci daneji tan. La yura alayhi atharu safar, batte ɗangal yiyatake e makko, o ari o ƴillitima amen te kadi wala yarifuhu minna ahadun. Ɗo ko gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko lutodirɗe, ko adi fofo nde o ƴellite amen nde cumci makko ɗi pundani ɗi tunwani aɗi laaɓi toye, sukunu makko ndu ko ɓaleeru kurum fundani, kadi batte fof ko wiyete batte ɗangal feñani e makko, manam tampere yiyaka e makko, tuundi yiyaka e makko saka war ñeenge. Kono noon ɗum fo e waade noon de wala yarifuhu minna ahadun, hay goto e amen andamo. Wadde no gandirɗen ni so tawi neɗɗo are diwanuji men ko wayno diwanuji Fouta ɗi walla diwanuji Jeeri, so tawi o andaka e on ɗon diwan sikke ala oɗo foti ummade koto woɗɗi. Kono noon so tawi kadi neɗɗo kadi ummima to woɗɗi kadi ina are ina ɗangal, ɗangal ngal no foti battinde e muɗum, foti woni e comci makko ɗi tunuwa walla tampere nde feña e makko eko nandi henata. Kono oɗo ɗeɗo gueɗe ɗe ngala e makko. Ɗum tagui o wi e wonde la yura alayhi atharu safar, batte ɗangal jiyatake e makko kadi goto emen andabo, hay goto emen andabo. Ko noon o waɗi hatta jalasa ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ko noon o waɗi haw yetti ambo ara mbo ara haw yettiɗo nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi, o ari o ƴetti haw yetti o tuugni koppi makko ɗi e koppi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o ƴetti e newi juuɗe makko ɗe o fawi e dow manam buhe makko. Wa qala ya Muhammad, o noddi o wi ya Muhammad, e hema Muhammad akhbirni anil islam, o wi jinmi ko ya habram islam. Islam oɗo ko gotel e gueɗe tati ɗe jiɗɗen haalde ɗe inchallahu taala. O wi jinmi ko ya habram, holko woni islam. Nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam wimo, al islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. O wi islam de ko nde ceedotoɗa deweteɗo ala e gonga so wona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, so wona Allah. Muhammadu noon ko nelaɗo makko, so ɗum yawti daranoɗa juulu,
وتؤتي الزكاة عندك أسكال وتصوم رمضان كورا لورو كورك كورا لورو كورك وتحج البيت إيه أون تما كدي ستوي كدي لمدون يوتي كجيا سودو سودو اللندو دوم نون كو إن استطعت إليه سبيلا دوم كو ستوي أدنيني دوم حتى كانكو نام نتولو وفي صدقت وفي صدقت أقوم إني سيدنا عمر بن الخطاب حال مو أريده وفي أون دفع عجبنا له يسأله ويصدقه من كارا أودو غوركو من غندو دا إن نام نو نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم ويصدقه كدي أمو قوم إنبو أمو قوم إنبو عند تاونو نلاد أكو حالي فف وفي صدقت أقوم دي أهالي قوم قال فأخبرني ويوتي دون تقل دو نام نيمو دوم دون وي فأخبرني عن الإيمان تقل دو يوتي إسلام وي نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم جون نون جن كو يا هبرم هل كوني ويتي كو إيمان نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم هبتي بي الإيمان كو أن تؤمن بالله إيمانا قال كونن غون انت جو ميراد سبحانه وتعالى وملائكته غون انا ملائكه جي الله دي غون انا دفت مكو اي بمعنى وكتبه ورسله غون انا دفت دي جو ميراد سبحانه وتعالى تليني دي غون انا نلاب مكو بي غون انا واليوم الاخر غون انا دارنغال جانغو يوم القيامه دارنغال كوني فاي دراد جو ميراد سبحانه وتعالى نياوتا غورندي وتؤمن بالقدر غون انا هدر خيره وشره ورد مودم اي جام مودم فون غون دينا كان كو نام نوتو دو او وي صدقت اغون دي صدقت اغون دي وني وني او هديتي او وي كان كو نام نوتو دو او فاخبرني عن الاحسان جون نون جين مكو يا حبرم كو ويته كو احسان وني مو ايند قال ان تعبد الله وي احسان وأن تعبد الله كون دوتا جومي رب سبحانه وتعالى كأنك تراه بيان أدي يمكن جومي رب سبحانه وتعالى فإن لم تكن تراه تأوي أن كما وعوام يد حيث إن أيانب فإنه يراك غندا كم جومي رب سبحانه وتعالى إن ييما قال أوي كم كنام نتوضو فأخبرني عن الساعة جون جنك يا حبرم درنغال جانغو يوم القيامة درنغال قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل كم كن نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم وجابي اون دون وويم بو ايواند كو نام ندا كو دي بو نام ندا نام نادو او براني هن ما نام نام ندا او غندل ديكا نون ندو كو مونو دا كو فوف كو كيو دا غندل كو فوف وانكا انده nelaɗo men mo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o jangini men ɗo yete so tawi neɗɗo namnama ko anda yo wi anda yo wi anda ni woni kanko manam namnotoɗo o ni woni o wi fa akhbirni an amaratiha joni jinmi ko ya habram tawda anda holde darngal daroto jinmi ko ya hollam kam male ya halanam kam male halanan male mai an daɗe ɗo male kam so tawi neɗɗo yi ɗum ina anda ko e male daranga nelaɗo min muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi ɗum ko ina jeya hen an talidal amatu rabbataha kondo korɗo jibinta kalifa muɗum walla jomu wa an tura alhufata wa an tara alhufata alurata alalata ri'a shai yatataawaluna fi lbunyan nde jiyata kadi yimɓe ɓe ganduɗa ko yara ɓe ganduɗa ko yaroɓe mamdu ɓe ganduɗa e wonde ko yarannoɓe mamdu ɓe ganduɗa ko wasɓe ko holɓe aynaɓe jawdi mbatta yiide ɗumen ina mbadda min ɓuuri tawde étas kala hen mo jiiɗa tawata ko ina mahi étas muɗum no towi tawa kañum hanki e hecci hanki manam yaranno ko mamdu ko kolnoɗo ko gaynannoɗo tan anduno tan ko aynude gelooɗi e baali
e beyi ko ɗum ɗo annduno miijotona ko ƴettude jawdi kam ina maha manam huɓere saka maade e tas. Kono hande ko ɗum ɗon jiyeten mbi sikki tan ɗum ɗo hande ina yaaje men, gati jiyeten ko yimɓe ina jeeya jawdi mumen, ɓe jeeya kolce sappo, kolce temedere, kolce capanɗe joyyi, jaha cuudoye étas walla cooda teere maha étage uji. Ni woni qaala, o wi summa intalaqa, caggal nde o namnima ɗeɗo namne seydina Umar ibnu Alkhattab, o wi e wonde gorko o welliti woni o yeehi. O wi fa labistu maliya, Umar ibnu Alkhattab wi jooɗimi seeɗe jooɗimi seeɗe. Summa qaala li, nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wi ya Umar, ehema Umar, a tadri man isa'il, o wi huccite seydina Umar ibnu Alkhattab kanko nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi mo an kam aɗa andi namnotonoɗo one. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, mbimi ko Allah e nelaɗo muɗum andi. Qala, o heɓɓiti kanko nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi e wonde fa innahu jibril, ɗum ɗo namnotonoɗo o de ko jibril arno atakum yuallimukum dinakum, atakum yuallimukum dinakum, ko jibril wonno, ko jibril arno janguinde moɗon manam diine moɗon. So tawi e wonde to ko banggal sharhu hadis o manam hadis baynama nahnu julusin inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kongol ɗo wiɗo id talaa alayna rajulun, nde tawno nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ina joɗotono e sahabaɓe mumen ɓe, emo joɗotono e sahabaɓe makko ɓe, sahabaɓe ɓe ina janga e makko. Ɗum foof wonde e wonde kamɓe aɓe janganno e nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, aɓe kulanno saha namnade nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ndentotono ko hade ko ɓe jande eko fotani namnede, eko fotani namnede, ko ganduɗa so tawi ɓe namniwa ɗum e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina wawi tillinde henete e felore. Nde tawno hebbinde namnogol ina jeeya eko haɗa, hono no jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wino e wonde e Qur'an, ba'da a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, ya ayyuha alladhina amanu la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim, qad sa'alaha qawmun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina wiyanno e wonde e Qur'an muɗum tedduɗo o, ƴeha mon gomɗinɓe Allah hoto namnoɗe gueɗe, so tawi gueɗe ɗe on kalanama habaru majje woda ko musimoɗon. Tawa kadi nde tawno so tawi wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'an, so namnima gueɗe ɗe sangade Qur'an telloto, tubda lakum afallahu anha, Allah yaafima ɗum ɗon, wallahuna Allah ghafurun halim. Nde tawno woni yimɓe woɓɓe, qad sa'alaha qawmun min qablikum, yimɓe leƴƴi goɗɗi namninoma ɗen ɗon gueɗe, summa asbahu biha kafirina, caggal nde Allah haalaniɓe ɗum ɗon ɓe jeddi, wala hakada wadde ɗum ɗon ustude hen namne ina moƴƴi hen seeɗa. Bi maana sahabaɓe ɓe ɓe kewano namnade nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wone gueɗe, so wona tawa fiyake ar, manam illa inda wuqui amrin la yarifuna hukmuhu, ko wayno fiyake ari joni ɓe ganda ñawore oɗo fiyake kewɗo, e on tuma ɓe namno nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum tagi ɓe mbi e wonde wala alla hada nahyi ani lasilati kana alhikma, ina wawi tawa ndeɗo hadde hono hebbinde namne ina jeeya hen hikma uddude zari'a, bi mana saddu zari'a, woni uddude damal ngal ganduɗa e wonde naafigueji ne ndewranno hen, ina udda damal kadi
ngam manam yandebe hono ɗe ɗo sifa namde ɗe ganduɗa ina mbawi woda ko tilli hen tawa kadi ɓe mbawata ɗum humnude. So tawi ko nafigueji ɗi alladina kanu yata annatuna fi itharati al asila, ina waɗi toon nafigueji ɗi ganduɗa ɓe donnima, yanda no wiyete pulaar, ɓe donnima manam ɓe candulini e wiide tan ko maɓe namno ɗeɗo namde. Footi noon namde ɗe ko ɓittinde nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, walla ko yidde ronkinde mo kanko nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ina wawi kadi koye ɗeɗo gueɗe hadde namde ɗe arno ngam dumcude ɓen ɓe ganduɗa. Kadi ina wawi kadi ɓen ɓe ganduɗa ina cattina diine ina namno hatene wooda ko farla e julɓe ɓe, tawa julɓe ɓe ina daña henede caɗele. Masalan, so tawi en daari ɗum ɗo joni ko wayno nde jomiraɗo subhanahu wa taala tillini manam hajju, manam ñawore yo yimɓe ne poti hajjude, aɗa andi namnal sahaabi goto namnima namnima wi nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, a kulla amin ne beelek minen kam min kajjat hitande foof ya rasulallah. Nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wimo la, ala de ko gotol tan, walaw qultu naam, somi wi ey lawa jabat ma waɗɗo, ma wonto hanti alay sago neɗɗo hitande foof koko fotata hajjude. Te kadi somi wi ey wonta waɗɗima e dow moɗon, walam mastata'tum, tawa kadi on kattanani on mbawata ɗum wadde. Wadde so tawi jomiraɗo subhanahu wa taala tillini hajju tan, yamirode ko wayno ñawore wande ni, walla ko nandi hen, neɗɗo fotani ɓeydude hen beele ko ñande foof, walla ko kala waktu min poti wadde ɗum ɗo, ala foti tan ko yondinade ɗon e wonde waɗirano wirani wasa ɓurtinde, wasa ɓeydude so tawi koko dotta, so tawi koko tonga. Ɗum tagui nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi e wonde zaruni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum bi kathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, o wi gacci de kam kala ko gaccanmimon, kala ko gaccumi gaccanmimoɗon gacce gacci de kam hen. Fa innama halaka man kana qablakum, halkuno adiɓe moɗon ɓe ko hewde ɓe namne e lutodirdeɓe e anniyaɓe annabaɓe maɓɓe, gaccon hakkide miɗe hewi pujode, e lutodirdeɓe e annabaɓe maɓɓe. Bimana fa innama halaka man kana qablakum, halkuno adiɓe mon ɓe ko bi kasrati, ko hewde su'alihim namde maɓɓe, wa ikhtilafihim, e lutodirdeɓe e ala anbiya'ihim, e annabaɓe maɓɓe. Fa kana yujibuhum, ɗum tagui kamɓe sahabaɓe ɓe aɓe jiɗanno, ina welannoɓe nde gorko ummoto tan tawa ko koɗo, ara yotto tan tawa ko joom hakkille bawɗo namnade, namno nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, tawa aɓe nana ɓe naftoro. Fa yata'allamu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ɓe janga e nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko jaboto on ɗon koɗo ko. Aɗa andi koɗo so ari kañum ne jogui gantu, ina wawi namnade gati ummi koto woɗɗi ko namno ko ɗum ɗo, walla ko gaynako, walla ummi ko ladde muɗum. Joni noon ɗum tagui Jibrilu ari e mbadi koɗo namni e yeeso sahabaɓe, sahabaɓe ne keeɗi naftoro ɗum ɗo mbatta ɗum e dine mumen, gati ko ɓurɗo windere nde hono Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam woni jabotoɗo o. Ɗum tagui e yurmede jomiraɗo subhanahu wa taala mbiɗen o neli Jibrila alayhi salam li yuallimahum umura dinihim, hono no nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam haaldiri. Ɗum tagui e yurmede makko kanko jomiraɗo subhanahu wa taala e teddungal makko o neli Jibrilu alayhi salam yo ar janginaɓe diine maɓɓe, janginaɓe diine maɓɓe, tawa jangingol ngol koye mbaadi namnade nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ina jaabo kala ko jaabi wona windande wonande windere nde, wona windande wonande windere nde.
kanko oɗo manam ɗo kongol ɗo wiɗo e wonde shadid bayad thiyab shadid sawadi shi'ar. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o rokki malaikaji makko tedduɗi ɗi manam manam o rokkiɓe laqad a'ta allahu subhanahu wa ta'ala al malaika, ɗi ganduɗa e wonde ko ajsamuji nuraniya, o rokkiɓe la tura alqudrata ala tashakkuli bil mahsusat, ɓe jiyetake mana e alqudrata e hattan ala tashkili e mbadi bil mahsusati e ko memete. Bimana walamma kanat al malaikatu arqa tabi'a wa khilqatan min al insan, nde tawno malaika ɓuri towde tabi'a woni jikku manam e tagore e bani adama. So tawi e wonde fa ida tamathalu bil insani tamathalu bi insani fi ajmali suratin, so tawi ɓe jeehi hatene jomiraɗo subhanahu wa ta'ala neliɓe ɗo e leydi he aɓe manam neliɓe comme noy nino jibril ardini a faami rokkata ɗum ko mbaadi ndi ganduɗa ko mbaadi bani adama. Joni noon e wontude mo mbaadi bani adama ndi o wontata ko mbaadi bani adama o ganduɗa ko jeyaɗo e ɓurɗo yodde e bani adama en. Bimana tamathalu bi insanin fi ajmali suratin, ɓe ƴettata ko mbaadi goto e sahabaɓe e on saaha sahabi mo ganduɗa ko ɓurɗo yodde e sahabaɓe ɓe ɓurɗo moƴƴude jikku e tago. Wa kana jibril alayhi salam hayso ɓurani moƴƴude jikku kam ngati neraɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ala ɓurɗo ɗum moƴƴude jikku. Ɗum tagui jibril alayhi salam ina hewno ko ƴettata e mbadi sahabi goto biyeteɗo Dahiyat al Kalabi, oɗo sahabi tedduɗo ko sahabi mo ganduɗa ko ɓurnoɗo yodde e sahabaɓe ɓe foof, ko ɓurnode nemade manam ɗadde ɓandu e sahabaɓe ɓe foof. Wa qad jaa fi riwayati nnasai li hada alhadithi ziyadatan, ari ziyada goto wonko ari manam e riwaya mo imamu nnasai yaltini, o wi e wonde ahsanu nnasi wajha, kanko Dahiyat al Kalabi kanko ɓurno moƴƴude ɓurno yodde e yimɓe ɓe yeeso, kanko ɓurno manam welde e yimɓe ɓe hendu, kanko so wirtima yimɓeɓe yimɓeɓe gonata koye ɓurede mba. Ka anna thiyabahu, ma mbiya cumci makko ɗi ɗi meeɗa tunwude, ma mbiya cumci makko ɗi meeɗa tunwude, cumci makko ɗi ko laaɓɗi e kala saaha ko uurɗi, kanko kadi so tawi o huccitema tan a yeeɓat elle ma mbiya cumci makko ɗi kay meeɗa tunwude saka guppe, kanko Dahiyat al Kalabi oɗo. Joni noon malaika biyeteɗo jibril alayhi salam o hewno jippade koye mbadi oɗo malaika. Konngol gonngol ngol ganduɗa eɗen ƴetta e hadis o, seydana Umar radiallahu taala anhu wa arda o wi la yura alayhi atharu safar wala yarifuhu minna ahad, gorko o yiyatake e makko battane ɗanngal te kadi hay goto e men andamo. Bima'na kawnu rajul gayru ma'ruf min ahli almadinati ma'nahu annahu qadimun min kharijiha, so tawi neɗɗo o garnoɗo janguindeɓe o hono jibril alayhi salam wasde mbo wonde gandaɗo ɗum ɗon firti o ummi ko caggal wuro ngo, ɗum woni ko anda. Bima'na an yakuna almusafiru ash'atha, ko ɓuri andede so tawi ko ɗanniɗo kadi ummiɗo to woɗɗi so ari heewi kadi ko wonde punduɗo, ko ɗum ɓuri woni ko andeɗo. Fa hadani wasfani, ɗiɗo sifaji ɗiɗi mutanaqidani, ko lutodirɗi yahmilani ala dahsha, ɗum ɗo ina adda yimɓe e yimɓe joɗinoɓe ɗon ɓe jakede oɗo gorko alhaali gorko o. Goo o andaka ɗon, joni o so andaka ɗon o foti ummade koto woɗɗi, ummiɗo koto woɗɗi noon manam batte ɗanngal
e puundi ina foti feñde e muɗum, kono kanko ɗum ɗo fof ala e makko. Ɗum tagi ɓe ɗisi ha wede mbo seeɗa kadi ɓe gandi kadi o jeeyaka ɗon. Ni woni kanko Seydina Omar o wi e wonde oɗo gorko, o kontini ha o jooɗi e yeeso nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, haw jooɗi yeeso nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O wi jaata hadihi riwaya mujmala haysu lam yudkar salamu rajul wala istidanuhu, wa fi riwayati nasai almufassala. O wi e wonde e oɗo hadis e riwaya oɗo e wonde ari tan hadis o ari tan ko mujmala, woni o manam o fassilaka nde tawno jangtaka ɗon calmingol oɗo gorko. ɓe kalani ɗon e hadis o manam hono Jibril alayhi salam salmini. kono so tawi ay rewi to a yeehi to riwayatu nasa'i ma yi toon ambo serdi ɗum, o wi e wonde koy o salmini hatta sallama min tarafi samadi simaɗi qala assalamu alaykum. ɗon ay o wi ko assalamu alaykum ya Muhammad, o noddirimo kadi ya Muhammad, o laafani hen annabijo, o laafani hen nelaɗo, o wi ya Muhammad. ni woni o wi adnu bi mana adnu, beele mi ɓalloto. o wi faradda alayhi salam nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yimbo ɓallo. o wi adnu ɓallo, fama zala yaqulu adnu, serani mbo wiya beele mi ɓalloto. laabi kewɗi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no wiya mbo ɓallo. ɗum ɗo koye riwaya Nasa'i o ari ha o yetti e koppi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e on tuma o seni koppi makko ɗi e koppi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. o wi e wonde isnadu rukbatayhi ila rukbatay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi sengde koppi oɗo gorko e koppi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tindinta ko rerɗude oɗo gorko e gandal, rerɗude e manam e jangude. nde tawno so neɗɗo rerɗi e jangude hofoto yeeso ceerno muɗum watta hakkille eko ceerno muɗum ko haalata ko, li alla yafutahu shey'un, beele ko ceerno makko haalata ko wasa dadde mbo wasa mo ɓuccitade hay hena dara. kanko ko ni o waɗi beele nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko haalata ko haydara hen wasa ɓuccitade mo. ni woni o ƴetti nawe juuɗe makko ɗe o fawi e buhe ɗe hay atul muta'addib, hono no gandirɗa neɗɗo nehiiɗo so jooɗima yeeso kilifa mum no waɗata ni, yeeso ceerno muɗum no waɗata ni gayra mu heddi tan noon ko no noddiri nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ɗum ɗo ha naani nelaɗo men ene noddiren ni nelaɗo wiide ya Muhammad tan tawa a wiyan ya rasulallah walla ko nandi henete alay saago noddi walla mbiyamo ya nabiyallah e gueɗe mbaɗe noon. honono sahabaɓe gownomo noddirde ni ko ɗum ɗo woni ko haani e noddirde nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, gati hay jomiraɗo subhanahu wa ta'ala noddiranimbo tan e bimo jarrat inde makko, nde noddimbo foof ko ma sowrumbo annabagal walla sifa mo ganduɗa ina handi e alhaali makko o. o meeɗamo noddirde inde makko tan bimo jarrat inde makko. ɗum tagi anduɓeɓe ɓe mbi e wonde wala allah jibril alayhi salam fa'ala dhalika ziyadatan fi ta'miya wal igrab, ina wawi tawa jibril alayhi salam waɗiri ɗum ɗon ko ha ɓeydo hawnade eko gueɗe makko ɗe e wonde o sertaye yimɓeɓe no gowi waɗirde ni. gati noddirde nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e inde mum tan ɗum ɗon ina jeeno e aadi walla mbaadi ndi aynaɓe yimɓe hoɗɓe jeeri ɓe ganduɗa ko hoɗoɓe baadiya no noddidirtuno e koye mumen kañumen cowatano. kanko noon tawde o ari koye sifa ɓen ɗon
wa ari koye baɗono ummiɗo baadiya, bimana koye arab en o noddiri e nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam no ɓen noddidirtuno hakkunde mumen ni. Joni noon konngol ɗo wiɗo e wonde akhbirni anil islam, almaqsudu holko woni ko faanda e islam oɗo, huna manahu lchar'i wa huwa al inqiyadu aldahir li jami'i awamirillahi usulan wa furu'an wa jawabu rasulillahi sal allahu alayhi wa sallam ala dhalik jaa bitarkizi ala aljanibi alamaliyi min alislam. O wi e wonde ko faanda e islam ɗoyete to bangal mana sharia, ko ɗoftade ɗoftanade woni ɗowtanade ɗowtogol ngol ganduɗa ko peeñgol dendangal jamiroje jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, foti ko usuliyankoje ɗe walla ko furuiyankoyeje ɗe, manam asliyankoje ɗe furuaji ɗi. wa jawabu rasulillahi sall allahu alayhi wa sallam, jaabowol nelaɗo men Muhammadin sall allahu alayhi wa sallam koye ɗum ɗo ari, koye ɗum ɗo waɗi tarkise, koye ɗum ɗo ari e joopi tigi tigi ko hen kadi ñiiɓi to bange bimana golle bimana gollal islam, manam damal nadde islam ko shahadatan la ila alshahadatu annurqu alamaliyu biha. ɗum tagi nelaɗo men Muhammadin sall allahu alayhi wa sallam premiére ko haalanimo to banggal islam wiimo ko shahada, addanimo ko shahada o, addanimo ko shahada. So tawi en ƴetti shahada way e islam ko hono so tawi a yiɗi darnude hayme ma, woni ko mbiyeten ko tillisa, ko mbiyeten ko tillisa hayme, wonande mo anda hayme masalan way kono hayme. So tawi joni masalan shahada way kono hayme, ɗen gandi hayme gueɗe ɗeɗo joyyi mbawa mankude e muɗum, woni saldu daratondu hakkunde ndu, ndun ɗon woni shahada o, ndun ɗon way kono shahada ni. joni noon ina woodi ko wiyete awtad e lugal arabia, woni pengɗe e nayyi ɗe ganduɗa ina jagga e hayme o, woni tillisa o, gonoji sere ɗe e on tuma ɓoggui ɗi e manam tillisa o fawe henede, fawe e dow manam leggal gonowal hakkunde ngal ngal ganduɗa ko ngal ɗon jaggete e manam bi masabati shahada, ngal wonata hakkunde rondo tilliso o dow e on tuma ko wiyete ko awtad, woni pengɗe, pengal gotal jagga manam bangue funnague, gongal jagga hirnague, gongal jagga rewo, gongal jagga worgo ɗe cenge e leydi he, e on tuma ɓoggui ɗi kaɓɓe hen jagga tilliso o, wona woni tillisa. kono ko ma waɗa sandu hakkunde, sandu hakkunde ndi u noon ndu waye islam, kono manam ndu waye manam sandu hakkunde ndu so tawi en ƴetti shahada ko noon shahada wayi e islam. ɗum tagi calɗi nayyi keddiɗi ɗi ɗin ɗon gari deggodiri hen manam ko wayno juulu, juuluri ari premiére, woodi ɗo dari ƴetti hen watat goto, zakat ari ƴetti sandu heddinu ndu, sawmu ari ƴetti sandu heddinu ndu woni tati, hajju ari ƴetti sandu heddinu ndu woni tillisa o dari, woni islam dari, bimana ɗi dari darde awtat wataduji nayyi ɗi ɗin ɗon goni juulu e manam e asakal e manam e korka e hajju, ɗi ganduɗa ko ɗin jaggata hayme o, jaggata manam ceɓe ceɓe tillisa o eko woni caggal ɗum ɗon ko hanti noon eko waɗɗi to banggal adabuji manam diine ɗi ganduɗa ina ndena ɗum to banggal mbadi islam eko nandi hen eko yonnata islam, ko wayno manam hanti kala ko ari hanti caggal
waytan ko mbatta xayma ma o mbaɗa hen hanti ridoji, mbaɗa hen cinka hen gueɗe baaɗe noon inchallahu taala, kanji fof ɗi jaaha hanti ɗi jogodiroya e shahada o wona gotum. Ko hono noon kadi xayma waɗirte ko sinka hen fof hanti jogodirta koye manam dosgal gonngal hakkunde ngal, so tawi ko jinmi famminde ko kay famama, gaccon hakke noon wona neɗɗo bawɗo famminde no fewi. Ɗum tagi so tawi en ƴeewi hadis o no fewi, ma en ji e jokli islam ɗi, e jokli islam ɗi ɗe gari e hadis he ko adi deggodiri hono noɗi deggodiri ni ndeɗi nde Allah addata sharia muɗum dini islam. Mathalan ko adi fof waɗede tashria ko shahada tani, ko adi nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ko adi noddude e muɗum ko shaha ko wottidinde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, ko adi fof ko noddi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, no kanko nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndew nela amo woni makka nde, a fami, caggal ndew noddi no yimɓeɓe manam yo gonɗin yo ceedo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, yo ceedo dewetede ala so wona Allah. O reftini hen kadi caggal ndewo nelande, o reftini henete ko njuulu manam waktuji joyɗi. Ɗum ɗon koko adi fergo, ko adi laylatul mi'raj. Caggal muɗum o refti hen ko zakat. Sen daari kadi e hadis o ko ni ɗi deggodiri, ko ni kadi ɗi deggodiri. O reftini hen sawmu ramadan e hitande e ɗimmere e fergo nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Caggal muɗum nde ɓe ndeeƴi manam madina manam e hitande jeego ɓiire e on tuma hajju farla, are riwaya goɗɗo manam hitande jeena ɓiire e fergo manam riwayuji ɗiɗi gari hen ala kulli hal. Kono tan ko jiɗɗen woni fandare men tan ko hollude holno jomiraɗo subhanahu wa ta'ala reggodirini e tashri' banggal sharia, banggal ndeɗi manam shari'inte ndeɗi jamirte, ko noon kadi ɗi deggodiri e oɗo hadis mo ganduɗa ko hadis Jibril alayhi salam, woni hadis mo Sayyidina Umar ibn al-Khattab habri meɗen o. So tawi o wi e wonde, so tawi e wonde en ƴeewino ɗi deggodiri ni, woni hadhihi al-arkan min riwayati istihqaq tarikiha al-uquba, min zawiyati istihqaq tarikiha al-uquba. Sen daari kadi manam no reggodiri ni ɗiɗo jokli to banggal jojjude e leɓte wonande on gaccuɗo gotel e ɗeɗo gueɗe, ma en mbaw leƴƴade hen ma en mbaw famde hen tigi tigi gaccuɗo shahada manam caliɗo kam nadde wiide ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, oɗo ko kefer, oɗo kam jaggete ko kefer. Oɗo so haɓama hawa o warama o mayi koye keferu. Joni noon gaccuɗo juulu, wa tariku salati yuqtalu hadda, wonande on gaccuɗo juulu on warete, on foti ko warede eko ɓuri lollude e anduɓe, hay sinno won anduɓe e yaruɓe goɗɗum, ko ɗum ɗo ɓuri yarede to banggal anduɓe. Joni noon wonande kaɗɗo kadi zakat on kadi haɓete ha totta asakal. So tawi neɗɗo salima tottude asakal, on haɓete yimɓe kaɓete muɗum hawa totte asakal. Holko manam wodde woni fandare yimɓeɓe habde makko ko hawtotta asakal, wona haɓe mbaramo. Joni noon watariku sawmi so tawi neɗɗo o woppi korka jaɓani horde, on ɗon la yuqtalu wala yuqatalu, oɗo o waretake o haɓetake, bal yuaddabu, oɗo o nehete walla o soke, walla foti ko o nera ko sokede, walla o nera ko fiyede e hako ko hakim manam ñawɗo ñawowo o, ɓe mana qadi o, hako hakim o yiye habaru makko fof
ontuma fiyake mako boyle e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala li an jo gaccon hakkede mi fujima haa ko ñaawowo o yiye makko mbi jinnomi wiide ko ɗon haala ka haaɗi. Joni noon wonande on gaccuɗo hajju, manam o hajjoyaani, o dañi kono hajjoyaani, oɗo geɗe muɗum o haɓetaake, o fiyetaake, geɗe makko mboylete e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Nde tawno to banggal istitaa ina waɗi toon geɗe ɗe ngannduɗa mbawa feñjude e yimɓe fof, ina wawi tawao wonko ronki ko ngannduɗa yimɓe ɓe ngannda ɗum, won tawa won manam qudra mo ngannduɗa to banggal ko fewte manam hajju ko ngannduɗa ina waɗɗina neɗɗo hajju, tawa o annda ɗum. Ɗum teggeɗe makko mboylete to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Joni so tawi en daari ahkamuji ɗiɗo kalaɗi ɗo, wonande e wonde mbo hajjoyaani, mbo hajjoyaani o, mbiɗen o boylete fiyake makko boylete jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Kono hone boylete, boylete ko tawa kanko ambo qirri ɗum ɗo jeeya koye diine islam, ko baɗɗo ɗum, kono elliniri keƴel gongel ngel yimɓe ɓe ganda, manam yo tawa mbo qirri. Bi mana kam kala ko kalɗen ɗeɗo ñawoje pop ko yo taw e wonde ɗeɗo gueɗe o waɗiri ɗum ko ngameela walla manam yebade, kono noon tawa mo qirri e baɗɗogol muɗum. Amma noon so tawi e wonde o woppiri ɗum e wonde ko yeddude e yeddude e wiide ɗum ɗo wona hunde waɗɗinde, oɗo ko bareteɗo, oɗo ko bareteɗo, par ce que ko kefeer. So warama kadi o maayi ko kefeer. Ɗum noon wona ɗeɗo gueɗe tan, hay gueɗe goɗɗe nan toon gandaɗe ɗe ganduɗa ko gandaɗe diine islam fof ina hawri hen, ɗeɗo ko gueɗe baɗɗiɗe. So tawi e wonde koye gueɗe ɗe mawɗe ɗe ganduɗa ko baɗɗiɗe ɗe, ɗeɗo hana nani neɗɗo o nde woppara ɗum so tawi o wuppi ɗum ambo hani nde o leptete. So tawi en duttima to konngol ɗo Jibril alayhi salam heɓɓiti wi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam caggal nde nelaɗo min jaabimo, o wi sadakta. Umar, seydina Umar wi e wonde fa ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu, minen de min kawama oɗo, ambo namnomo ambo gonɗinamo. ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko gueɗe lutidirɗe ɗe ganduɗa la yejtamiani, fa sualu yadullu ala annahu yuridu taallum, nde tawno namnal tindinta ko yidde andude. Amma noon wiide e wonde a gonɗi ɗum ɗon tindinta ko an biɗo o a gonɗi, aɗa andi ko haali ko ko gonga. Lida kana mataru istigrabi sahaba, ɗum addani sahabaɓe ɓe ha weede oɗo namnotoɗo. Kono noon Jibril alayhi salam ɓe mbi kamɓe anduɓe ɓe e wonde qasada min dhalika an yuriyahum adaba suali wa kayfiyati almuhawara. Jibril yiɗi ko jangindeɓe e nder oɗo hadis kadi needi no neɗɗo foti namnorade, e mbaadi holno yimɓe foti waddirde deba, holno yimɓe holno deba foti waddirede ma a ahli l ilmi, wondude yimɓe gandal. So tawi aɗa ara aɗa yewtida e joom gandal, ganda no poɗɗa yewtidde e muɗum, ganda kadi no poɗɗa netorade yeeso muɗum. Kono ɗum fo noon hoto han kanko jiɗɗo namnade o, o wonda e cuusal, tawa ko cuusal ngal ganduɗa ina wondi e needi. O suɓo gueɗe baɗɗe himmune feewi kimmuɗe ɗe ganduɗa ambo wawi naftorade ɗum, ganduɗa fayida mum ina huɓtidina e on tuma o namno ɗen ɗon gueɗe, o watta hakkille nde o wawata rende ɗeɗo gueɗe. Ɗum tagi o namni ko gueɗe kimmuɗe. Caggal muɗum nde o gayni e islam, o wi kadi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam omo namno ɗum ga iman, o wi fa akhbirni anil iman. Nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e on tuma jaabimo e ɗen ɗon gueɗe. Joni ko adi ɗum foof iman
ko huwa tasdiqul jazim dum woni gongdude ngol ganduɗa ko gongdugol taƴgol ganduɗa ko kuptiginngol taƴgol. Jibril alayhi salam no namdal makko ngal kana anil imani shar'i, koto bangal iman shar'iyankagal. Wa jawabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jabuwol makko ngol ari e bima'nahu al-i'tiqadi faqat, e to bangal fimde. E jabuwol nera sallallahu alayhi wa sallam ari to bangal fimde. Lidha dhakara arkanul iman, ɗum tagi nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam limti jokli imanagal jeegom ɗi fof limtinimo. O wimo an tumina billahi, o wi e wonde wo kutubihi, o wi wo rusulihi, o wi o tumina bil qadri khayrihi wa sharrihi. Hono noon kadi o limti ɗi kanji jeegom fof, o wi kadi an tabuda llaha ka annaka tarahu. Voilà, donc nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaburimo hono dani. بمعنى أن تؤمن بالله لويد أن تؤمن بالله. الإيمان بالله يتضمن الإيمان بوجوده ووحدانيته وإثبات صفات الكمال المطلق له. قوم إن جومراد سبحانه وتعالى إن تلبي إن موفتي قوم إن جومراد قوضا أنجل مكو كانكو جومراد سبحانه وتعالى إيوان دمو قوت كانكو وني قوت وني الله أو قوت تقلو من قندو داكو كانيو فتير بيد. E tabitinde sifaji jomiraɗo subhanahu wa ta'ala timmuɗi ɗi ganduɗa ko bellitaɗi, e andude asma'ullahi ille jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e sifaji makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Holɗo ƴettata ɗum? Ƴettata ɗum ko annaqlu wassama', to bangal wa sifatihi tariquha annaqlu wassama', koko egga e ko nana e manam e nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa tanzihuhu, e sennude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e ko wiyete kala ko ina usta, kala ko ina usta jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko ciniɗo e ɗen noon gueɗe. Gonɗina kadi malaikaji jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e koɓe wooɗɓe Allah koɓe tagaɓe wa annahum makhluqatullahi, koɓe tagore jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. Allah tagi ɓe annore. La yasuna llah, gonɗina kadi kamɓe kadi ɓe gona wofoɓe ma amarahum, ko Allah o yamiri ɓe. Bimana la yasuna llah ma amaru wa yafaluna ma yumaruna, hono no ardini e Qur'an. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kadi ko deftuɗoɓe kadi manam e muyande mum to bangal fiyakuji muɗum aduna. Wal makhluqatu hasaba sunan allati awda'aha llahu fihi wa li kulli wahidin minhum maqamun ma'lum wa minhum almusabbihun, e goto e maɓɓe kamɓe malaikaji ɗiɗo pop jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wonko resdi ɗum. Goto hen pop ina jogi place mo ganduɗa ko gandaɗo, ina waɗi hen ɓe ganduɗa ɓeɗo ko joɗade tan ko yamiraɓe tan, yo cubhin jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, yo mawnin Allah e subhinde sennude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e ko wiyete kala ustale. Gonɗina defte makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala telliɗe ɗe ganduɗa jangtama e Qur'an, woni defte nayɗe ɗe ganduɗa tellinama e annabaɓe makko kanko. Gonɗina kadi ko tillina ko e maɓɓe kamɓe annabaɓe ɓe foof to banggal kayitaji, manam gonɗina tawrat, gonɗina injil, gonɗina zabur, gonɗina qur'an. Ko hono ni gonɗina ɗeɗo gueɗe foof. Honono jomiraɗo subhanahu wa ta'ala addirno e jangtiriɗe e qur'an muɗum tedduɗo o. Gonɗina nelaɓe makko ɓe, a gonɗini annabaɓe ɓe, gonɗina nelaɓe makko ɓe
بالإيمان بالرسل من أركان الإيمان ɗum ɗo gonɗinde nelaaɓe ɓe jeya koye jookli imanagal. Eɗen gandi fodde nogas e joyi joyi nelaaɗo limtama e Qur'an taw koye ille mu'en. Wa dhukira fi ba'd al ahadith anna adada ar rusul 300 wa bid'a ashara, wonɗo haala wiyama e wonde annabaɓe ko 300 sappo e ko riwi. Wa adadul anbiya, to bangal annabaɓe ɓe wonɗo haala to bangal hadisaji e wonde ko ɓe 124,000, ko ujunnaji 324. Fa yajibu al-imanu biman dhukira ismuhu ala at-ta'yin, kala hen mo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala inni e deftere muɗum walla nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam inni inde mum ɓeɗo pop ina waɗɗinde neɗɗo o gonɗinta ɓeɗo, gonɗinta ɓeɗo ko nelaɓe tawde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haali walla nelaɗo min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam haalini meɗen, haali inde muɗum. hono no jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi ko e wonde kadi la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, ina waɗɗi nde piɓeten e maɓɓe e sifaji timmal, sifaji timmal bi kamalati albashariya min asidqi wal amana. ɗum ɗo koto bangal manam nelaɓe ɓe, nelaɓe ɓe kadi gonɗinen kadi e wonde koɓe sifiɓe sifaji timmal ngal ganduɗa e wonde ko neɗɗiyankagal, e wonde to bangal neɗɗankagal, to bangal gonɗuɗe, koɓe gonɗuɓe, koɓe hoolaɓe, koɓe ƴoƴɓe, koɓe renaɓe, koɓe masumina en, koɓe yettinoɓe kadi haydara ɓe mankinta e ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala neliɓe ko e dow muɗum. gonɗina kadi dargal kadi koko daroto, gonɗina dargal koko daroto hono no jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jantirini e Qur'an mum tedduɗo o e nokkuji kewɗi. ko hono noon kadi gonɗina kadi hoddiro ko weli hen e ko metti hen foof, bi mana an wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi, holko fanda e qadar noon ilmullahi manam ko almuradu bil qadar ilmullahi, ko gandal Allah ndi ngal ganduɗa e wonde ko al azaliyi, ko ganduɗa ko azaliyankagal, almuhitu piltingal bi maqadiri e huddiroji al ashiyai, bi mana koko filti e huddirde dendangal gueɗe e fiyakuji mumen, allati takunu alayha, ko heeɓi wadde ha ila yawmiddini jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina mofti ɗum e gandal muɗum e huddiro muɗum ngo. foti koye puɗɗogol walla koye gasgol muɗum, koye sembe muɗum, koye loogol muɗum, koye bone muɗum, koye jam muɗum, e ko foti yande e kala jamanu e kala nokku jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina mofti ɗum e gandal muɗum e hoddiro muɗum. ɗum ɗon ari aayeje ɗe kewɗe ɗe ganduɗa ina tindina ɗum ɗon. so tawi en janggi aaye ɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wiyata ɗo inna kulla sheyin khalaqnahu bi qadar, kala hunde min tagi ɗum e hoddiro, so tawi a yehi to suratul qamar. kadi ɗo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗo wiyata ɗo kadi ma asaba min musibatin fi lardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala allahi yasir, jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi e wonde hay musiba goto wonata e leydi he, hay musiba goto kewata e leydi he, heɓata e leydi he, heɓata kadi heɓata moɗon kadi, mi mana illa fi kitabin, so wona tawa koko wonno e deftere jomiraɗo subhanahu wa ta'ala, tawa jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ina tongui ɗum to lawhul mahfuz min qabli, ko adi
أن نبرأها بمن قلنا تدوم إن ذلك على الله يسير ko adinde ɗum wonata tawata ko ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala hoddiri ɗum waɗi ɗum to deftere muɗum teddude to hoddiro wona jiidani bimana yeddude sababu mana liman bimana wa laysa mana liman bilqadari alkufru bil asbab allati wiide e wonde jomiraɗo subhanahu wa taala koko hoddirnu ɗum ɗo gila ko adan ɗum ɗon wona hunde nde ganduɗa ko yeddude sababuji allati tarattaba alayha annataij sababuji ɗi ko hen résultat o yaltata fakama hono no jomiraɗo subhanahu wa taala andinirini manam andinirini yimɓeɓe gueɗe ɗe al ashya alima asbabuha wa nataijaha wa sa'iru ahwaliha wa rabata baduha bi badin fi ilmihi jomiraɗo subhanahu wa taala kanje fo gueɗe ɗe fof o ƴetti gotel fo o waɗani ɗum sababu gotel fo o haɓɓiti ɗum e sababu muɗum ko yo oɗo sababu wat ko koddirmi guel ɗo gueƴel ko guel ɗo ne guel tenno joni no sababuji ɗi eko kewata ko eko waɗata ko foof kadi koye hoddiro jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum woni ko nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam janginta ɗoyete ɗum tagui ittihadu lasbab maa tawakkuli ala llah ɗum woni ko nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam janginta e wonde yo yimɓe joguito yo mbaɗ sababuji wondude wakkilade e jomiraɗo subhanahu wa taala bakkiloɗa mbaɗa sababu o kono bakkiloɗa e allah ganda ko allah hoddiri ko ko ɗum wonata so tawi o hoddiri ɗum laato so hoddiri sa waɗi sababu o wona so tawi e wonde o hoddirani hunde sa addi sababuji million wawata latade laatotako tawde jomiraɗo subhanahu wa taala hoddirani ɗum tagui nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ambo wiya e wonde almuminu alqawiyu khayrun wa ahabu ilallahi wa ahaba ilallahi min almumini aldaif o wi e wonde julɗo joom sembe julɗo tiɗɗo ɓuuri moƴƴude ɓuuri yiɗede to jomiraɗo subhanahu wa taala allah ɓuuri yidde ɓe julɗo mo ganduɗa ko looɗo kamɓe ɗiɗo fof noon moƴƴere nane maɓɓe kamɓe ɗiɗo fof aɓe moƴƴi allah ne yiɗi ɓe kono allah ɓuuri yidde ko julɗo mo ganduɗa ko cembolinɗo ɗum tagui wi e wonde ahris ala ma yanfauka rerɗu toppito ko nafat ma wastain billahi ballikinoɗa jomiraɗo subhanahu wa taala wala taajis wa in asabaka shey'un fala taqul law anni faaltu kada wa kada wa kada walakin qul qadaru llahi wa ma shaa faala o wi e wonde so tawi e wonde woodi ko hemma hoto wi sinno mi waɗino ni de ma wayanno hono dani somi andino mi waɗata ni mi waɗata hono dani kono so tawi woodi ko hemma tan wi ko qadaru llahu wa ma shaa faala ko hoddiro allah ko allah hoddiri ko ko ɗum woni ko laatoto kala ko allah hoddiri ko ɗum woni ko waɗata bakkiloɗa e jomiraɗo subhanahu wa taala ganda ɗum ɗo ummi koto makko dutta ɗum e jomiraɗo subhanahu wa taala ko refti hen ko waktu meɗen nan gasa gaccon hakke mi yiɗino forcude mi gayno ɗum kono waktu o woɗɗoyi no fewi o wi e wonde fa akhbirni ani l ihsan manam jottoɗen tan ihsan o seeɗa inchallahu taala kanko jibril o namnima nelaɗo men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yo jangginmo ko wiyete ko ihsan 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 noon ina jogui firo
كمؤيد بمعنى فعل شيئا حسنا كوين جو نتو قولي قولل فعل فعلا حسنا ولا أصاب نتو سوتاوي ودي قولل قولل قال حوري صواب أمو بيه واندي أحسن أمو بيه كدي بمعنى أتقن وني ومؤيني قولل إيه ولا كنن ديهن والإتقان بمعنى الإجادة بمعنى أحسن عمله أي أتقنه وجوده. والمقصود في الحديث هنا السؤال على كيفية إتقان المسلم عبادته وطاعته جون هل كو فانداتو اي اودو حديث فانداتو كو هل نو نتلو او مؤنرت ما نم هل نو جول دو او مؤنرت دوال مكو الله يدو افتار مكو جوميرادو سبحانه وتعالى دم تجي جابول نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم اري ان تعبد الله كأنك تراه دين دواتا الله hono na ada yiyano yiya jomirado subhanahu wa ta'ala bayana da yiyamo tawde an kama wawa mu yide ni e gite jaharan ni a wawa mu yide andu kam kanko amu yima innal amil idha kana yuaddi amalan bi huduri sahib al amal fala shakka annahu sayabzulu aqsa juhdihi de tawno so tawi e wonde gollotodo no gollono khalifa mudu so tawi kalifa makko na ti ina time makko na darambo e on tuma sikke ala ambo golloro dum no buri yodde e wonde o rerde e mujjinde golle de dum non andu an jomirado subhanahu wa ta'ala ina darma mujjina golle maada an bani adam an juldo bismillah alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya ba'da بندي ورابي وقل جاء الحق وزهق الباطل السلام عليكم ورحمة الله إن شاء الله إن قرتي درس من التوحيد دفتر أصول الصلاة للشيخ شيخ الإسلام شيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله eɗen gonno e adillaji ɗi o adduna ɗi o adduno ɗi hande eɗen jeehi hen ɗiɗi inchallah ko adi fof ɗo wiyata wa dalilu tawakkuli qawluhu taala dalil wadde tawakkul wakkirlade e allah subhanahu wa taala allah wiide wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin allah wi o addi harfu chart o wi e chart so tawi eɗen gonɗini eɗen dañi iman yen mbakkirlo e allah subhanahu wa taala ma en mbad hen commentaire joni inchallah holkoni tawakkul wa qawluhu e kongol jomiraɗo subhanahu wa taala ɗo wiyata waman yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh kala mo ganduɗa wakkirlima e allah on de allah yoni ɗum ɗiɗa bo o dalil rahba warrahba walkhushu allah subhanahu wa taala wi innahum kanu yusari'una fi lkhayrati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in allahu akbar allah wi kamɓe ɗe manam nulaɓe eɓe yani kala ko ganduɗa ko moƴƴi tan ala sabilil misal ɓe mbiyata ha ɓooya ay ɓe mbiyata ha janggo ina wayno tan
ويه مثلا على سبيل المثال كان يدناني كلا غني لو هنتن كان يمدي نو يم باتني بور اداده هن كان به نون به مدن اكو مج تاغال دوم نه به نياغوتو الله ادو دوم نون رغبا ايده اهولد كونو نون بنغنون نون كادي ابه تركينو ايوس الله سبحانه وتعالى جوني نون حلكوني اتوكل ساتي كاي لوغا وني نيت ودا اعتماد اهوله مانس ساتي نون كوي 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 شريعه نيت لو واكيرلو اي الله هولو الله ها غاسا نون او جيت اسبابوجي دي غاندودا نون ko manam Allah wadi dum sabab masalan neddo so tawi yidi kalis yo war i'timan e Allah yo wakirlo e Allah yo hola Allah o anda ko Allah wi ko nyaago de kam mi rokka on o nyaagima Allah joni non yo ya o ligoyo yo ya o ligoyo ligge mo ganduda koko dagi dum woni tawakkul kono wiide mi wakkerli me Allah naro da ha midi ngummo da kaccito da dano da ha batarik sa pari dano da kadi wala njaha grand place mbiya ka dañ mi dal mi wadi tawakkul e Allah hore ma puntara wala a anda holko woni dum caggal dum bandiraabe kala mo ganduda wakirlima e Allah on yahata ene ndara liggey wiye yaato kaari on kay sayi won ko tottan ma sayi hido darata place do juppa do mbada do iwi jeri fati wal wala satay ka jeyo sa auditi place ma wat mi watna dum subhanallah no salma dum koko harmi kono on wakir laki Allah kono koy neddo wakir li wal iazu billah ganden non kala mo wakir li Allah Allah yoni dum kono ne kadi e bange holko ni rahba rahba woni neddo yida huune yet manam yida yettade e huune ko ganduda ko dum o yidi sote ko rahba ne kadi ko kulol tan kulol mo ganduda neddo ina doga ko huli ko kono non do ngal kulol neddo waddan hen omo golla masalan neddo so wi ko kuldo Allah yo rew Allah khushu non woni neddo le manam torkino e yeso Allah anda Allah ko mawdo kono kala ko ganduda Allah hoddiri dum e kawno e sharia o jaba kono bandiraabe do oɗo aya wiyoɓe nana eɓe mbiya ceerno kaari wi kañum rewani Allah pour holde jeygol rewani Allah pour yidde aljanna bandiraɓe ɗum ko bolle puyɗe ɗum ko haala tan annabaɓe nani enen foof en jangui nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama pour ha wasa judde o wi yen ñaago Allah danda en e joyyi seɗen juula haade men silminde ko wiyete duwa u dajjal ko
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال بنيرابي دوم كونيرابي جانغي ندوم ينياغو الله او داندا ان اجايغول جهنم فتنة قبري بنيرابي دوم وانا ماونين ماونين دي تيارنا كونو كو لسدين دوم ko lesɗinde ɗum enen en ndewat Allah naam Allah tagi en pour yen ndewmo kono noon résultat o en ndewatmo par ce que eɗen jiiɗi aljanna yallah naw en hen kono eɗen kuli jeygol yallah dandu en e jeygol ɗum noon bandiraɓe haade oɗo o judde ko ɗum wonno darsa hande o kala ko fewi hen ko Allah kono kala ko weñi hen ko min etonoɗoɗo yallah hokki en tawhid yallah war en e tawhid kono noon bandiraɓe mi wayri hebde ojo e oɗon mbaɗana kam tashih e bande pular o a te min miɗa yenana pular o ha joni wonko manam ha joni dal caɗele nan hen kono dal mi wayri hebde ojo ɗon mbiya kam a ɗo ko ni walla wona ni ɗum noon bandiraɓe gandon ina walla hada wallahu alam wa sallallahu sallam ala man la nabiya baɗu